kala ko fewte bangal jam walla jamalu ko ɗum ɗon caali bayde daronto e neɗɗo kala taw wawi yettade ɗum no hannirta ni walla ɓe nela ɗon neɗɗo maɓɓe ha yetto ɗum ko hen fandare wotere fandare wonde maɓe darono kadi biyeɗe maɓe darono cotisation ngaji ɗi ha no hannirta ni taw so tawi yimɓe ɓe jiiɗi immanade programme kadi ne taw tampata hen wona kalis rendini en ni kono noon kadi ko kalis o fewnata ko heewi hen ɗum ko deuxiéme point troisiéme point o ko relation extérieur o woni hono ɓeɗo sukaɓe meɗen joni walla tuggi enen walla ɓeɗo rewɓe woni bandiraɓe meɗen rewɓe ɓe gonduɗen kamɓe ɓuuri yurminade nde wonnan waɓe hen no faasi en fof ne mbawi hebde gorel taw way kono kaalid siini taw wawa nafde ɗumen hay batte mais so tawi waɗama un bon projet mon jomum so woni hen so ligguima hen hen wawa hebde hen coggu sabude mum joni noon ɗum ɗon kadi koye fandare Thialy Baylo jeeya darono kadi yidde ƴellidde ñeñago no hannirta ni woni rendinde leƴƴi joyi ñeñɓe taw mon foof ene wawa yiide hoore mum e ɗon ɓe jiiɗi programme te ɗo c'est à dire taw ngal ɗon meccal ngal ɓe ndendi hunde foof so tawi ko centre de formation so tawi ko nokku liggeteɗo walla ko centre de commerce kono noon ɗum ɗo foof wawa yuggude taw relation extérieur o marchani nde won noon ko ɓen goni joguiɓe ko ɓen kalata ko jiiɗi no jiɗiri waɗiranede enen kam ken fedde kadi no neɗɗo yiiɗi liggodire mum foof taw ko dow famamuye e massage ha men enen ko ɗum ɗon woni ko mbaɗaten mawɗo Abdoulaye Thiam men dar so tawi mi heeɓi jabade namdal ma walla mi heeɓani Adam Moussa Ndiaye Allah jarama a jarama kadi haala ma waɗi fayida woni fandare moɗon ko rendinde ñeñagu e holko fotata naftude ñeñagu e holko fotata sinkude ñeñagu e jamonoji garoji e nder haala ma somi hocci mbiɗa oɗon jiiɗi rendinde ñeñagu e kuuɓal kala fitiram golle gonɗo e nder ñeñagu beele ene yiya hoore mum e ko waɗata ko eɗen gandine kadi aussi jamanuji ɗi tolniɗen ɗi aɗa yiya temdere ɓiɗɗo ñeeño ene janggi meccal ngal ene ronki naftorade eɗen jiiɗi ƴewde holno mbaɗeten ha oɗon ñeeño joguiɗo meccal muɗum holno waɗata hawo daña hen hawo suuro hen eɗen jogui bandiraɓe meɗen rewɓe bandiraɓe meɗen rewɓe ɓe ganduɗa hen ɓeɗo janggi école jofnani ɓeɗo ko jinnaɓe kadi ɗumen jofnude jangde nde ɓen holno ballirte ha janggo e jaam nde wonno arsu ko yahata ko haaju mum so Allah rokkima joom galle mo ganduɗa henne o ala doole yataw omo tawruma meccal walla yataw omo tawruma feere nde mbawata wallodirde e makko ha juuro ɗon ɗum ɗon foof ene jeeya e projet ji fedde Thialy Baylo yiiɗi ko innovation mo Thialy Baylo yiiɗi o ma wat ɗum décentralisé e sous région o foof nde wonno Thialy Baylo wona Sénégal tan Thialy Baylo wona Mauritanie tan Thialy Baylo wona Mali tan donc Thialy Baylo ko rendini ko ene heewi oɗon jogui hen projet ji ha wayno leydi nden janggumi ɗerewol ngol wonko jimi hen ko waɗi nafoore ko ɓuuri waɗandemi hen nafoore holno Thialy Baylo waɗata ha wawa darnude ko foti no chambre de commerce walla village artisanal yimɓe ñeñɓe ene liggo ene mbaɗa hen exposé ɗum foof ene woodi ko nafata ɓi ñeeño moorowo walla ɓi ñeeño cañowo walla ɓi ñeeño ɗatowo walla ɓi ñeeño gonɗo e Mbayla holno waɗata feere hawo wawa wadde exporté produit makko taw o haɗata tan e clientèle ɗi nde wonno hande eɗen gandi Mbayla wonno wayi so Mbayla wonno wayi noon eɗen poti jogade peeje holno ƴellitirten tan Mbayla eɗen poti ƴewde kadi aussi hande ko wayno sakkede hande wonko fuɗɗi ustade hen holno mbaɗeten ha sakkeɓe mbawa dañde doole tan sakkagu wa natta tan joɗade tan ene jooɗi ɗatirgal mum tan ene fada e client taw sakke o wonko wawi gollude no hannirta ni woɗaɗo waɗa exposé taw so ɗum yeeyama mo dañ ko naftori enenne kadi aussi ma en ƴewde village touristique nde wonno ko ñeñago fodata touriste ɗum ɗon foof ene jeeya e projet ji Thialy Baylo Adama Moussa Ndiaye namdalam gongal ko a wi édition 2018 2019 fedde Thialy Baylo won surprise mo jogani wajidɓe est ce que wonko jiɗɗa mennude hen bandiraɓe seeɗa Abdoulaye Thiam 2018 2019 mbawmi wiide bandiraɓe tan ko feere fonde ɓe mbaɗi yoɓe tinno ɓe adhére o walla ɓe cotise ɓe adhéraki ɓe yo keño naata nde wonno so wiyama gaare dogen mo wawa o yo ummo woto wawɓe dogde ɓe ɓennudemo so tawi yeehi ha programme o réussisi on neɗɗo gadde feɗeni muɗum picce walla nden wiya o tinani apparemment kalɗa ko
insertion ene woodi woni centre commercial bange yimɓe liggodira e koye mumen mi sikki bandiraɓe teskaki kono soɓe daari paɗamɗe maɓe gandu yimɓe en mbawi liggodirde koye mumen par ce que ɗeɗo ko sakki fewniɗi mais en waɗi caali mbayli pourtant cohli ɗum koye sakki an sa waɗi hono noon mawɗo Oumar Farba waɗi hono noon Bocar Hamad waɗi noon sakki o so ɓooyi o sohlata client par ce que déjà omo jogui yimɓe makko Yaya Thiam c'est un grand tailleur Yaya Thiam ko tailleur mawɗo so tawi goto foof nawi toon complète mum tan ɗo e année prochaine o sohlani client ko gonga walla wona ko wallahi ko gonga kalɗa Ablaye Thiam ko tafowo so tawi o sodanama galon joɗinanama machine ɗon tan mawde ɓuuri wooda ko tafi somi soodi tan ko joom suudam sinkorto hay so suwa arde ko kanko sinkorto wallahi mi waɗa bandam an Thialy Mbaylo oppirtama noon inchallah nde ɗo hitande an a wonat gorko normal il faut min dokkuma debbo surtout noon ɗo ɗo sedda bas ɗo jinmi ƴewatama debbo haɗaɗo Moussa Ndiaye adora kalib si ko wona ɗum ko eɗen ganna e programme meɗen mbiɗa ko fedde Thialy Mbaylo mbiɗa ko fedde Thialy Mbaylo rendini ko lekki 2 ñeñɗe ɓen ñeñɗe renduɗe Thialy Mbaylo nodduɗaɓe mbiɗaɓe ko yoɓe mbat adhéré e Thialy Mbaylo ko waɗete ɗo ko yoɓe jeeye hen konon sukaɓe wonɓe ɗo henne hande remtuɓe heeɗiɓe message momin mbaɗata lancé o onon sukaɓe ñeñɓe nanggodire onon sukaɓe ñeñɓe tinnodire e nder koye mon onon sukaɓe ñeñɓe mbaɗe fayida e nder koye mon onon so wonama ɓurɗon ala ɓurɗo on te ko ɓuuri yodde e enɗam ko jokkodirde enɗam jokkodirde enɗam ko hunde wonde important surtout e yimɓe wonduɓe e nder wuuro woto walla yimɓe wonduɓe e nder diwan goto oɗon jokkodira enɗam kon fasɓe kala jiiɗo on oɗon goni haɓɓere ma rokku on fayida mo kanduɗon o rokkata fayida ɗi ñeeño noon ko teddinde ɗi ñeeño hono mum saabu mi waɗino ɗo henne rawane nden hitande mbanmi ɗo yewtere ene wiye pasiragal ko hunde wadde fayida pasiragal ko fuɗɗi e pasiragal ko fasnade neɗɗo hono ma avant tout d' abord sabu sa fasnaki neɗɗo hono ma a fasnaki hoorema a wawa fasnade neɗɗo ha tabita sa wi aɗa yiɗi hoorema a yiɗani bande a wawa henne yidde hoorema ha tabita taw a yiɗani bande ko jiɗanɗa hoorema ɗum noon wadde bandiraɓe onon sukaɓe ñeñɓe oɗon message ko onon jogui ɗum onon jeeyi ɗum mboɗo yiɗi naftoroɗon oɗo message kala ko neɗɗo wawi waɗandema e aduna so wona yo rendine e bande yon gondu e dow jaam yon gondu e dow teddugal yon jokkodir en